On njaaraama de. Innde nden ko honno e ko honto e ka meɗen e ko honto e France wonɗe? Ko Jallo Siraaju mo Maali Yemberen Duguntunni Kokuma. Onon musidɓe? Min ko Mamadou Aliou, min nete France, mo Paris. Honto e ka meɗen Lagine o? Pita Leymiero. Pita Leymiero. Sengo ɗo? Ko Jallo Alassane. Honto e ka meɗen? Mamou. Mamou. Onon musidɓe? Mamadou Sellou Ba. Mamadou Sellou Ba. Honto e ka meɗen? Bon, Leluma. Leluma. Plus précisément, Linsan Fulɓe. Linsan Fulɓe. Min ko Jallo Ilas mi wiyete, yetto, ko France ɗo ko Nantes mi woni. Ok. Ko amen ko Lagine Kindia. Kindia. Ok. Moussa Cissé. Moussa Cissé. Ko honto e Lagine jeeɗa? Ko Boke Sangareji. Boke Sangareji. E Moussa, pular ngal a haalay ka a nanay? Hila nana, hila wola kadi seeɗa. Hiɗa nana, seeɗa wowla kadi seeɗa. E ko honto e nder France ɗo fii ɓe anndaa ɓen, ɗon waawi ɓe anndinde ko honto wonɗe? Ko Paris ɗo men woni. Ok, onon kadi ko nder Paris ɗo? Minen kadi ko Paris ɗo men woni. Ok, onon kadi sengo ɗo, onon kadi ko Paris on ɗo? Paris, mais ni ka wonɗen ɗo ko dans le 95. Dans le 95. Min ko Paris min kay, mais kono min ko Paris 14e. Ok. Ok, musidɓe, ko min adi innde kon naane. Pular ngal ko fina faama faamina. Mais musidɓe yiɗɓe, on salminaama kala ka wontirɗon ka laalagal aduna ɗo. Haray hannde hiɗen e nokkuure e leydi ke ɓe innata ɗon France. Ɗum honto e France? Nder Paris. No yiiroton ɓaawo ɗo non e aéroport Orly. No hewta ɓo yaali ni. Hannde haray noon musidɓe men haalpularɓe ɓen, fuutankeeɓe ɓen, kala yiɗo no haala e pular wontirɗo France, hara o salminaama, men lanndike so tawi jam e kisi no duumi e makko. Menen ga ko jam wa naatana, alhamdulillah. Men ari kam on, men ari meɗen salmina on, men ari men annda pular mon ngal ko haa honto haaɗi. Pular ngal si on nanay, ka on haalay. Haray noon, ko lannde honɗe men yahata, men fotta e musidɓe men, men ka hoore laawol men lanndooɓe. Haray Allah waɗi Paris meɗen anndi haalpular on hiɓe heewi ga tew. Ko adantoɗen ɓe kon, en waɗoyay sarti. Ndaaren ɓuro ɓuro. Ko hombo waawata limude leɗɗe 10 maa kulle 10? Hara ka haala pular. Hara na wattugol ton haala français. Hara ko inɗe ɗen mun ɗen ka sengo ka pular. Ɗum noon si feƴƴi, en yahanay ɓe ka lanndortoɗen ɓe ɗon ka honno ɓe innata funnaange, e hirnaange, e saahal, e ɓaleeri. Ɗum wonande ma annda hoore ma ko l'est, e l'ouest, e nord, e sud. Ɗum noon si feƴƴi, lanndal sakkitoral ngal, yehen lanndoɗen ɓe ko honno ɓe innata Afrique. En fof leɗen anndi, ka sakki vidéo ji ɗi mi sakkiti waɗde ɗin, min ni Afrique ko laheeri innete ka sengo ka pular. Lanndoɗen ɓe kamɓe kadi sengo ga si ɓe anndi ko honno Afrique innete. Parce que eɗen anndi, wona wontirɓe Italie, ma wontirɓe Suisse, ma wontirɓe ndewi goo, no haala haala goo, kono France ɗo, ko ɓuri kon ko français janngete. Eɗen anndi le kadi musidɓe wonɓe ga ɓen, hiɓe mari ga ɓeynguureeji maɓɓe, honno e wondi e maɓɓe, annda hoore ma ko ɗo ɓuri. Ndaaren ɓe si ɓe anndi noon ko honno France innete. Honno ko honno Afrique innete ka pular. Si feƴƴin ɗo lannda sakkitoral ngal, e lannda ɓe diiwe ɗen. Allah waɗi hannde, hannde sa yi ɗo pullo, anndu iw Fuuta. Hannde, hannde si a yi ɗo pullo no jooɗi ɗo, no mawni ɗo, ko Fuuta dow iwri. Lannde mo noon ɓen fulɓe ɗon, si ɓe anndi diiwe ɗen ko ɗe jelu, e ko honɗe wonɗe. Si ɗon faala annde réponse ji ɗin, ɗon faala annde ko honɗum ɓe haali e muɗum, haray on jokki langoy. La France, on est là. Pular ngal, ko fina faama faamina, ko e gootum haa yeeso. Haray musidɓe, men hewtii ka mooɗon. Haray hedditiiɓe ɓen, kala ɓe men waawaali yiide mum ɓen, haray men artoyi kadi si Allahu on jaɓi e saa'i goo kadi.